Tora Allah immorde seytan, o ɗo raɗaaɗo e yurmeende Allah. Wonɗum wonde moolorde Allah immorde seytan, ko fii wota o lorru en ka diina men maa ka anna men. Ka simoore Bakaratu wonɗen nde. Ila aaya 216 haa 219. E hino kañum aayeeje ɗen, Joomi meɗen daali, "Kutiba alaykum, winndaama e dow mon, alqitaalu, hare, farlaama awa. Wa huwa, nden hare non, kurhun lakum, ko ɗum woni ko añuɗon, on yiɗa. Wa asaa, hawnaaki, la an takrahu, nde añoton, shay'an, huunde, wa huwa, hara kon ko añuɗon, khayrun lakum, ko moƴƴere wonande on. Wa asaa, no tijja, hawnaaki, an tuhibbu, nde yiɗoton, shay'an, huunde, wa huwa, hara kon ko yiɗuɗon le kadi, sharrun lakum, ko bone wonande on. Wallahu ya'lamu, Allah kan no anndi, wa antum, onon non, la ta'lamuna, on anndaa, on anndaa ɗum." Yas'alunaka, ɓe lanndotoma, ani shahril harami, fii lebbi hurum, lebbi hurum ɗin nayi, qitaalin fiihi, haɓugol e majji, ene no dagii ka dagaaki? Qul, wi'u ɓe, qitaalun fiihi, haɓugol e ɗii lebbi hurum, kabiirun, bakkaatuuji mum ɗin ko mawnuɗi. Wa saddun, e sakkagol ngol kadi, an sabilillahi, e laawol Allah ngol, kam ɗum kadi ko huunde mawnude. Wa kufrun bihi, e yeddugol Allah ngol, ɗum kadi ko huunde mawnude. Wal masjidil haram, e suudu Allah, juulirde hormorteendu ndun. Wa ikhraaju, e yaltingol ahlihi, yimɓe ndun suudu, minhu, e mayru, yaltina julɓe ɓen ka juulirde. Ko ɗum ɗon non akbaru, ɓuri mawnude, indallahi, ka Allah. E hoore ɗum ɗon fof, wal fitnatu, ko fitina, wi'uɗen o fitina ɗo ko sirku, fitingol julɗo on ka diina makko, sakkagol julɗo on ka juulirde. Wal fitnatu, ko fitna on, akbaru, ɓuri mawnude, minal qatli, diini hare ɗen e lebbi hurum ɗin. Wala yazaluna, ɓe heeferaaɓe seerataa, a ɓe tertotaako. Yuqatilunakum, hiɓe haɓa on, hatta yaruddukum, haa ɓe rutta on, an dinikum, gay e diina mon kan, in istata'u, si ɓe saakanaama. Wa man yartadid, kala yartondiiɗo, kala murtuɗo, minkum, e mon, an dinihi, gay e diina makko kan. Kala on addituɗo l'islam, fa yamut, o maayi, wa huwa, tawi kanko maayugol makko kaafirun, ko o keefeero. He, o tuubaali haa o maayi. Fa ulaa'ika, no ɓen mayɓe ko ɓe heeferaaɓe, habitat, boni, a'maaluhum, golleeji maɓɓe ɗi ɓe golli ɗin, ɗi perdi, fi dunya wal aakhira, anna e laahara ɓe alaa moƴƴere. Wa ulaa'ika, no ɓen mayɓe ko ɓe heeferaaɓe, ashaabun naari, ko ɓen woni yimɓe yiite, hum, kamɓe, fiihaa, ko ka nder yiite, khaaliduuna, ɓe hoddiraa luttineede, yo Allah dandu en taweede e maɓɓe. Innal ladina, no ɓen non, aamanu, gomɗinɓe, kala ko Allah yamiri o gomɗini. Walladina, ɓen, haajaru, ferɓe, accituɓe ko boni, jokki ko moƴƴi. Ɓe iwi Makka, ɓe yahi Madiina. Wa jaahadu, ɓe timmi, ɓe wakkili, yaani, fi sabilillahi, fii ɓantugol konngol Allah, laawol Allah ngol, yaani. Ulaa'ika, no ɓee ɗoo kadi, no ɓen kadi, sifaaɓe ɗii sifaaji yeɗɗuɗi, yarjuuna, ɓe e hoore mum ko tamƴiniiɓe rahmatallah, yurmeende Allah nden. Hay ɓee ɓe fellita, kono Allah si wii ɓe tamƴinii, yaani kanko Allah kam fellita. Wallahu, no Allah, ghafuurun, ko hafroowo, rahiimun, yurmeteeɗo. Yas'aluunaka, ɓe lanndete ma, anil khamri, fii ngay e ndee beere, wal maysiri, e carte, o loto, loterie. Qul, wi'u, fiihimaa, no e ɗii ɗiɗi, ismun kabiirun, junuubaaji mawnuɗi no e mu'un. Wa manaafi'u linnaasi, no e muuɗum kan nafoore wonande yimɓe ɓen. Sabu ɗee balɗe, woɓɓe no heɓa motooji e ɗum, woɓɓe no heɓa 2 millions e mum. Nafoore no ton. Kono non, wa ismuhumaa, ko junuubu ko woni e beere e carte ɓuri, akbaru, ko junuubaaji mum ɗin ɓuri mawnude, min naf'ihimaa, dii nafoore mum nden. Awa bortoɗe. Wa yas'aluunaka, ɓe tawi ɓe lanndo ma kadi, maadaa yunfiquuna, ko honɗum ɓe ittata sadaka e mu'un? Qulil afwa, wii ko ko fawi kon e hoore haaju on. Ko ko fawi kon e hoore ko maaporɗaa kon. Kadhalika, ko wano nii, yubayyinu Llahu lakumul aayaati, ko nii Alla ɓannginiranta on aayeeje ɗen, la'allakum, mbela jo onon, tatafakkaruuna, on miijitoto, kalkilon, fi dunya wal aakhira. Miijitoɗon, anndon anna on. Ko ɗum ɗoo lannata jooni, laahara on, ko ɗum woni ko heddantoo on. Awa ko ɗum waɗi ɓurdi men laahara e hoore aduna. Aduna on lannay. Jooni geɓal maa ngal lanna e mum. Sa iwii ɗo, haray an geɓal maa ngal lannay e aduna. E hino firo ɗee ɗoo aayeeje ɗoo kadi, ko raɓɓiɗi fof. Allah daali, "Kutiba alaykum", winndaama e dow mum. Kalima kutiba, si arii, anndu ko huunde sattunde. "Kutiba alaykumu siyam, kutiba alaykumul qitalu, kutiba alaykum, kutiba alaykumul qitalu." Ɗum ɗo wonaa ko weli fii. Kala kalima arduɗo ka Qur'aani kutiba, ko farlaama faandaa, ɓuri gayaani. Kutiba, farlaama, woni farilla, alaykum, e dow mooɗon, alqitaalu, haɓugol heeferaaɓe. Allaahu on farlii e dow mon yo gomɗinɓe haɓugol ɓee ɗoo heeferaaɓe. Wa huwa, ya'ani, haɓugol heeferaaɓe, kurhun lakum, ko ko añaa wonande on. Ko ɗum woni ko añuɗon. Fii honɗum hiɗen añi jihaadi, haɓugol heeferaaɓe? Sabu no e haɓugol, no e waɗugol hare, no e jihaadi, iwugol ko ɓuri hittude e ko neɗɗo on hittini, yani hittinta fii yo tati. Ɗi wonki, si tawii kala ka rewretee si daɗa, neɗɗo no waɗɗii yo si daɗa. Si ko jawdi bonata, wonki yaha, wonki si daɗa, gasi. No jerdetee wowɗe, kala ko bonata kon, si ko laamu iwata wonki si wona ɗon, ko laamu yahu. Si ko teddungal wonata, iwata, wonki wona ɗon, wonki wonu, teddungal yahu. Ɓe wi'i wonde wuurugol hakkunde ɗaɗol e fetel no ɓuri mayde. Hakkee ko tawi no ƴettaa fii yo fii wonki daɗu. Jooni non, jihaadi ndin no e mum itta kii wonki iwa. Yi'aa ko waray maa ko ukkoɗaa e mum. Bal toon no jeyaa e konndi, no jeyaa e aadaabul jihaad, no jeyaa e newiiji jihaad, yaa imaata ɗaɓɓugol mayde. Ko yaa ɗaɓɓu maayugol kon ka jihaadi. Naa yaa ɗaɓɓu artugol de. Finde maa nden ko ɗaɓɓuɗaa kon, ko yaa maayu. Taa ko on décision yarɗaa. Ko yaa waynude ɓeynguure maa nden yaha. Ko mayde wonɗa yaha. Yaa e aadabu jihaad. Taw décision maa on ko a maayoyay. Ko yaa maayoy ton. Donc, ko waɗi jihaadi e laati. Jihaadi, c'est pas facile. Ko ɗum waɗi Allah yiɗi ŋañi ɗum. Wa huwa kurhun lakum. Ko ɗum woni ko añi ɗum. Kutiba alaykumul qitalu, farlaama e hoore mooɗon hare, haɓugol heeferaaɓe. Wa huwa, ɗum non, kurhun lakum, woni ko añi ɗon. Wa asa, hawnaaki nde, an takrahu, hawnaaki nde añoton shay'an, huunde. Wa huwa, hara kon ko añi ɗon, khayrun lakum, ko moƴƴere wonande on. Allah wi'aa lo qital. O wi'aali ɗo, hawnaaki nde añoton jihaadi, tawa ko jihaadi ndin woni ko moƴƴani. Ɗon ɗum no heewi e piiji buy ko añoton, tawa no moƴƴani en ndaara. Tawa no satti ɗum, tawa moƴƴani en moƴƴani. Wa asa, no tijjaa kadi, an tuhibbu, nde yiɗoton shay'an, shay'an ko nakira, wowlaaka. Hawnaaki nde yiɗoton goɗɗum, wa huwa, hara kon ko yiɗuɗon, sharrun lakum, ko bone wonande on. Pellet, hiɗa yiɗa goɗɗum, tawa ko masiibo. Hiɗa aña goɗɗum, tawa nafoore maa nden fof no ƴetta tumba nder ɗon. Wallahu ya'lamu, Allah hino anndi, wa antum, onon, la ta'lamuna, on anndaa. Hiɗen hooli ɗum ɗo ne. Sikke wala, hiɗen hooli kala ko Allah daali kon, kono hiɗen hooli no heewi e piiji ɗi añeten, tawa nafoore men nde mum. No heewi piiji ɗi tawata hiɗen, ko yiɗeten, tawa lorra men on ko ɗon woni. A yi'aali woɓɓe no yiɗi feere, a yi'aali woɓɓe no yiɗi sigareeti, a yi'aali woɓɓe no yiɗi jinaa, a yi'aali woɓɓe no yiɗi doroogu. Ko ɗum ɓe yiɗi, ko ɗum ɓeynata marsi hannde ko heɓike. A heɓaa ɗon huunde ɗo hannde, hannde ela a welnanii en ɗon, yani tagganii en ɗon doroogu ni. Kamɓe ko ɗum welata ɓe. Kono est-ce que ko moƴƴiranande fii tawi ɓe añii ɗum? Ɓe yiɗi ɗum ko moƴƴiranande ɓe. A no woodi yiɗuɓe, añɓe julde, añɓe korka, añɓe gomɗingol Allah feewuɗo on. Ene ko lorra, pellet nafoore maɓɓe nden ko ɗum. No fii nde añataa hay neɗɗo, añaa neɗɗo an, kon taa ko ɗum kon tawan nafoore maa nden ko on woni. Si ɓe yiɗa goɗɗo taa kadi bone maa on ko on woni. Tawa ko on e addanay ma kala boneeji. Fof no waɗa kadi. Ko ɗum Allah daali, "Wallahu ya'lam." Allah kan no anndi batten fiyaake. "Wa antum", onon non, "la ta'lamuna", on anndaa. Allah no anndi ko moƴƴani on aduna e laahara, onon ko on majjinaa. Ko ɗum waɗi, si ɓe jaɓunoo ɗum ɗo, hara o aaya tun ɓe jaɓunoo. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Hara ɓe jaɓunoo ɗum ɗo. Allah kala ko wi'i en waɗu, ko honɗum tefeten? Ɓaawo naa wiiɓe ɓen fof Allah wi'i, tawata ko Allah wi'i. Si en wi'aama ko Allah wi'i en waɗu, en waɗay ɗum, ndaarta ko min. Miɗen jooɗi, Allah no anndi ko nafata en, ko enen en anndaa hay ko nafata en. Hay ko ittirten kooƴe kon ɗo, min en jooɗi en anndaa. En anndaa. Ko ittirten kooƴe hannde, en anndaa. Hay ɗe waawi heɓude saare goɗɗo ñaamata ɗum, ñaamen few. Maa ko yibbeteeɗi. Allah no anndi enen en anndaa. Si ɓe jaɓunoo ɗum ɗo tun, kala ko Allah wi'i en waɗu, en waɗay. En jaɓataa ko woni. Kala ko Allah haɗi en, en lantaako. Allah ko fiyam min accanta huunde taaki. En lantaako. En acce ɗum faɗi en ko haɗi en kon. Ɗuuren ko yamiri en kon. Yon wallahu ya'lamu, Allah ino anndi, wa antum onon la ta'lamun, anndaa. Kono ɓaa neɗɗanke, neɗɗanke no manti. Innahu kana zaluman jahula. Neɗɗo ko tooñuɗo ko majjuɗo. Yas'alunaka, ɓe lanndoto ma kadi, ɓe lanndaade ma ni ni toode. Ani shahril haram. Ngay e ɗi lebbi ɗon ɗi nayi. Ɗi lebbi ɗon ɗi ko ɗi nayi. Juldaandu, sabbordu donki, donki. No itti ɗon on ɗum, raajibi, ɗum ɗon ko feere woni, ɗiɗo tati jokkondiri. Ɗiɗo lebbi ɗon ɗi, ɓe ara ɓe lanndo ma, qitaalin fii ñaawoore haɓugol e ɗiɗo lebbi ɗon. No dagii ka dagaaki. Kul qitaalun haɓugol fii e ɗi lebbi ɗon ɗi, kabiirun bakkaatuuji mum ɗin no mawni. Few, wa saddun an sabilillahi, e sakkagol ngol e laawol Allah ngol kadi no mawni. Wa kufrun bihi, e yeddugol Allah ngol kadi no mawni. Wal masjidil harami, e suudu Allah hormortee ɗin kadi. Yani suudu Allah hormortee ɗin, ɗum ko Makka. Wa ikhraju ahlihi, e yaltingol yimɓe ndun suudu hillu e mayru. Wano ɓee heeferaaɓe sakkun julɓe ɓen amul Hudaybiyya. Ko ɗum ɗon non akbaru indallahi, ɓuri mawnude ka Allah. Wal fitnatu, ko sirku, fitingol julɗo on kadi akbaru, ɓuri mawnude, minal qatli, ɗin hare nden. Wala yazaluna, ɓe teerataa, yani ɓe tertataako, ɓe ɗukkintaa, ɓe darataako, ɓe somataa, ɓe haaɓataa, yuqatilunakum, ɓe haɓira on fodde no ko ɓe heɓiri feere. Ɓe haɓa on ka haqqille, ɓe haɓa on ka ƴiwra ka rewɓe mon, ɓe ƴiwra ka fayɓe mon, ɓe haɓa on bombu e atomique e kala ko haɓirtee kon. Ɓe haɓira on addugol nawnaareeji, hatta yaruddukum, haa ɓe rutta on an diinikum e diina mon kan, in istata'u, si ɓe taaganaama. Ɓaa ko pellet no woni ɓe ɓe taggata fes, ɓe fiigoy, kono wonaa fuu ɓe waawi henndaade. Sabu Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "La tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansuruna, la yadurruhum man khadalahum, hatta ya'tiya wa'dullah." Seerataa fedde goo e mofte an ɗen, ɓe e goonga, ko ɓe walleteeɓe, lorrataa ɓe on fertiiɗo ɓe, haa ñande fodoore Allah nden ari, ɗum ko ardu, liman, maandeeji darngal ngal, si ari, on seeden no hoota e laahara, ɓaa darngal ngal darataako, si wonaa wari nde ɗum ɗon. Donc, ɓeru ɗum ɗon hatta ɓe waawa murtinde fof. On sey non Allah kambi. Allah daali, "Wa man yartadid," kala yartondinɗo, minkum e mon an diini e diine makko, bi maana kala yaltuɗo e Lislaam, o acci golle Lislaam, o jokki golle mbeleeɗe maa golle culture yimɓe leydi makko, fa yamut, o maayi, wa huwa, o waawɗo ko waawul haal, wa huwa, tawi kanko alhaali maayugol makko, kaafirun, ko o keefero, wonaa o gomɗinɗo. Fa ulaa'ika, no ɓen, habitat, bonii, a'maaluhum, golleeji maɓɓe. Kala ko ɓe gollunoo kon e innde diina, ado ɓe heeferɗude, fewndo ɓe wonnoo Lislaam, kala ko ɓe hoori, ɓe hajji, ɓe murti, ɓe waɗi kala ko wattee e golleeji moƴƴiri, golleeji moƴƴi, fof ko boni, fi dunya wal aakhira. Ɓe yoɓetaake baraaji mum aduna, ɓe heɓataa moƴƴere mum nden laahara kadi. Ɓe perdi. Ko lurraa, ƴetti si tawii neɗɗo gomɗii, o naati e Lislaam, o wonii duuɓi 10 misal e Lislaam, no rewde Allah e Lislaam e hoore sariya feewuɗo. O yalti e Lislaam. Mo anndaa si o yalti Lislaam, si o maayri non ko o keefeero. Kono ƴetti si o arti e Lislaam avant o mayde. Ƴetti golleeji ɗi o gollunoo ɗin avant o heefe, ƴetti o hedditay. Lurra, hawnaade taa ko ɗum hittude, kono ko Allah no yurmi en, no gasa o hetti kadi. O hettitoyay golleeji moƴƴi ɗi o wannoo ɗin avant o heefertude, o hettitay ɗi. Si o tawi tuubu makko o laaɓi, o ɗuɗɗini golle moƴƴe, hijja, nde o hettiti golleeji makko moƴƴi ɗi o wannoo ɗin ado o heefertude. Lurra non kadi moƴƴe ɓaala daali, fa ulaa'ika habitat a'maaluhum fi dunya wal aakhira. Wa ulaa'ika lahum ashaabun naari, ko ɓen woni yimɓe yiite, hum kamɓe fiihaa, ko nder ton, khaaliduuna, ɓe luttinte. Ko ɓe kadi ɓurde bonde e tagoore nde. Ɓee ɗoo Allah yetti ɗum e nokkuuji ɗi ka Alquraan wonde ko ɓe yahata yiite. Maayɓe ɓen ko ɓe heefere. Maayi ko keefere ko yaho yiite. Inna alladhina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikiina honto fi naari jahannama. Ɓe ƴaway o khaalidiina fiihaa. Ko ton ɓe luttinte. Ko ɓen ɗon, kono ɓe sifori. Ulaa'ika hum sharrul bariyya. Ko ɓen ɓuri bonde e tagoore nden. Yaldande en ko ɓe wondi e tan, ɓe lanndoto ma. Shirka ɓe lanndoto ma e Nelaaɗo. Nde e haɓugol ɗi lebbi hurumji. Taw si no dagoo hare e majji. Yeeto ɓee ɗoo heeferaaɓe, haɓugol e ɗii ɗoo lebbi hurumji. Junuubaaji mun ɗin no mawni ka Alla. Ɗin woni hibbugol ƴiiƴam e mu'un no mawni ka Alla subhaanahu wa ta'aala. E haɗugol yimɓe ɓen kadi e naatugol ka Lislaam, ko ɗum ɗon non ɓuri hawnude. Sabu lettugol ɓe, hulɓingol ɓe, kammbugol ɓe, ɗum no mawni ka Alla. Ko yeddugol non ngol Alla. Alla daali, si ɓe lanndo ma, ko ayyo Nelaaɗo fii ɗii ɗoo lebbi hurum, haɓugol e majji no dagoo, wi'an ɓe, haɓugol e ɗii lebbi hurum ko ko mawni ka Alla. Kono ko hibbugol mo'on, hibbugol ƴiiƴam e mu'un no mawni. Kono non, haɗugol mon kadi yimɓe ɓen e naatugol e Lislaam, wa saddum an sabilillah. Haɗugol mon yimɓe ɓen naatugol Lislaam, sabu kala naatuɗo Lislaam, letton mo, yagginiron mo heddiiɓe ɓen. C'est pour ça. Ɓe nanngataa yimɓe ɓen, ɓe letta ɓe fetere, en fait. Ko ɓe letti ɓe kene. Ɓe inna on yiɗi mo naati Lislaam ko waɗetee kon, ko yiɗi on ɗum. Ka goɗɗo goo naati Lislaam. Ko ɗum woni sakkagol e Lislaam. Hendagol julɗo, tampina mo e sene. Fii hettiɓe yo ɓe anndu a mo naati Lislaam, ɗum ɗo waɗetee. Sabu lettugol ɓe, hulɓingol ɓe. Ni, ɗum ɗon ko ɓuri mawnude junuubu ka Alla. E yeddugol mon Alla, e Nelaaɗo makko on, e diina Alla kan, ɓe ɗum ɗon non kam no mawni. E sakkagol mon julɓe ɓen e naatugol ka suudu hormorteeɗo ka hitaande jeegaɓere fergo Nelaaɗo ɗum Hudaybiyya, ɗum ɗon kam no mawni. Yaltingol Nelaaɗo e feruɓe ɓen e nder Makka, ko kamɓe ne ɓuri foddude e suudu Alla ndun. Kamɓe ne ɓuri foddude e juulirde nden Alla nden. Ko julɓe ɓen jeyi juulirde Alla ɗen. Yaltingol ɓen ka juulirde. Ɓe ɗum ɗon non kam no mawni, très bien. Sabu ka ko ɓen woni weldiɓɓe Alla ɓen. Ko ɗum ɗo non ɓuri mawnude junuubu ko Alla subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɓuri mawnude junuubu. Ko sirku kon ko woni ɗon e hoore mum yo heeferaaɓe. Sirku ko woni ɗon kon e hoore mum e setingol julɓe ɓen. Ko ɗum ɓuri mawnude nde laabi wuluure fii haɓugol e ɗii lebbi hurum. Ɓee ɗoo heeferaaɓe ɓe reenuɗo e julɓe. Ɓee heeferaaɓe ila e alyahuuda e annasaara e kala ko bandi, ko woni e Lagine e ko woni e kala leyɗe ɗen. Heeferaaɓe gomɗinaa Alla, wonaa ñalande sakkitorde. Ɓe alaa e diininorde diina goonga. Ɓe seerataa hiɓe haɓa on. Fii yo ɓe yaltin on ka diina mon. Haa ɓe yaltina on ka Lislaam, si ɓe heɓii feere wonton heeferaaɓe. Si on ɗoftike ɓe e ɗum yo julɓe, on tewtike fikraaji, miijooji e haqqille e ɗi ɓe addanta on, on yaltii e diina, on maayii e hoore ɗum ko on heeferaaɓe. Yo on anndu de, haray golle mon moƴƴe ɗen yahii, haray on wontii perduɓe aduna, on wontii perduɓe laahara. Wota on tewto ɓe yo sukaaɓe wonɓe yahude e leyɗe heeferaaɓe ɗaɓɓa jawle ton. Ɗaɓɓe, annditee ko ɗaɓɓugol jawdi woni ko yahuɗon ton. Annditee ko ɗaɓɓugol jawdi woni ɗon e mu'un, wonaa ɗaɓɓugol diina. Si ko diina hiɗon mari, wota on yejjitu diina mon kan, ko ɗum Alla yamiri on, ko ɗum Alla haɗi on. Huuwee ɗum fodde taaqa. Wota on ukko e ko ukki goo, ko ɓe faalaa ko yo on wonu sifa maɓɓe kamɓe. Ɗum non ko ɓuri ko mi wakkila kon, ko ɓuri e heewude kon, ɓe jonnataa goɗɗo kaydi si wonaa hara ɓe anndi a wa'ii no ɓe wa'i non. Hara ɓe hendike ma an few, on wonii gootum. Si ɓe jonna ma kaydi, ko ɓuri kon, ko imma a jombii ton, a jinii ton, maa a jombii ton, maa doo haa on wontidii, on wonii huunde wootere, ɓe anndii an, ɓe adorii ma, ɓe hulaa bone ma hannde kadi ka diina ma, ɓe hulaa bone ma fof, on sa ɓe jonna ma kaydi, wattin ɗum moƴƴo. Inna alladina no ɓen, amanu gomɗinɓe Allah, walladina e ɓen, haajaru feruɓe, ko wiyetee ferugol ko eggugol e leydi shirk, yaha e leydi Islam. Ɓen feruɓe, no wiyee kadi feruɗo neɗɗo iwɗo ka baare beere, o arti ka juulirde, o jokki peewal. No wiyee feruɗo neɗɗo accuɗo puyndan, jokki soobee. Awa kee, iwɗo ko mettata Allah, ari e welayee Allah, ko on wiyetee ferugol. Nelaaɗo maaki e kon, ari e konngo wonde ko Nelaaɗo maaki, Ko woni firɗo, ko firɗo e kon ko Allah harmini. Doguɗo, woɗɗiti ko Allah harmini kon ko wiyetee firɗo. Ɓee ɗoo firɓe, ɓe yii Makka, ɓe e Madina fewndo ɗon. Jooni ɓe yii e kala ka ɓe waawataa gollirde diina maɓɓe kan, ɓe ari ka ɓe gollirta diina maɓɓe kan ɗon. Wa jahadu, ɓe tinnori fi sabilillahi, e laawol Allah ngol. Ɓe feraali kadi, ɓe cullidiri juuɗe, ɓe jooɗii. Ɓe wakkili fii e konngol Allah ngol dow. Ulaa'ika, no ɓen, yarjuuna, hiɓe tamƴini, rahmatallah, yurmeende Allah nden. Allah le okkay ɓe. Wallahu, no Allah, ghafuurun, gafuro, rahim, yurmeteeɗo. No ɓen goonginɓe Allah e Nelaaɗo Allah on, ɓe golliri sariya Allah on, e ɓen accuɓe galleeji maɓɓe, ɓe tinni fii ɓantugol laawol Allah, ɓen hino tamƴini ɓural Allah ngal e baraaji ka makko. Allah ko hafroowo junuubu jiyaaɓe makko gomɗinɓe ɓen. Allah ko yurmeteeɗo ɓe sabu yurmeende Allah nden hino yaaji. Allah tagi yurmeende nden 100, o jippini yurmeende wootere ka leydi ɗoo, o mari yurmeende 999 ka aljanna, ko o yurmee jiyaaɓe makko ɓen, wota Allah ɗaw en ndee ɗoo yurmeende yaajunde. Yas'aluunaka, ɓe lanndo ma kadi, anil khamri, si ɓe lanndo ma ngay e beere, wal maysiri, e carte. Qul fiihimaa, no e ɗi ɗiɗi, ismun kabiirun, junuubu mawnuɗo, wa manaafi'u, e nafoore, linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Wa ismuhumaa, ko junuubu ɗii ɗoo ɗiɗi, akbaru, ɓuri mawnude, min naf'ihimaa, ɗi nafoore ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɓe julɓe ɓen tigi no lanndo ma yo Nelaaɗo, fii ñaawoore huuwugol, ñaawoore gollirgol oo ɗoo beere, yeeyugol e soodugol, e ñaawoore ko kala, e kala ko tulinta. Wal khamru kullu muskirin. Ko wiyetee khamru ko kala ko tulinta. Ghamara al aql, ko suddi haqqille ɗen, suddi ɗon, immorde e ko yara, maa ko ñaama, maa ko comprimé, ɓaa no woodi e fayɓe goo, a yi'ay fayɓe goo ko kool force, ko koolirte paɗe kon. Ko ɗum ɓe lowata e ɗiɗi mum, anndi wonde gaz. Ko ɗum ɓe lowata e ɗiɗi mum, ɓe waɗa on ballonti ɗon. Ɓe alaa ɓen coggu beere. Ko ɗum ɓe lowata ɗon, ɓe filuta ɗum. Ɗum nan yimɓe sa yorno haqqille ɗum. Ko ɗum kamɓe ɗum no ɗo. Ɓay ko ɗum ɓe yeynoo e marché tan yeeyaynoo, yi'e ɓen ko ɗum, ɗum ɓe jogii, ana ɓe ko ɓe ƴawneeɓe e mabbanaaji, e ɓe uddanii ɗum. Ɗum no ɓay ko ɗum ɓe filirta. Foti non ko ɗum gollira, foti ko comprimé, foti ko meren, foti ko ƴakketee, ko wuttetee, ko fuujetee, kala ko tawi dérange haqqille ɗen, yusamma khamran, no wiyee beere, ko e woɗɗike. Ko wiyetee beere ɗum kala ko ɗum. Ko oo aaya, woɓɓe wi ko oo aaya ɗoo woni arano e jippagol fii beere, woɓɓe wi ko ɗimmo on ni. Aayeeje, si tawii ko ɗimmo on ni, hara ko aayeeje nayi jippii fii beere. Si tawii ko arano on ni, haray ko aayeeje tati jippii fii beere. Aaya arano on, ka woɓɓe wi ɗon wonde ko nayi, aaya arano on no ka simoore Nahali, tattakhiduuna minhu sakara. Ɗon Allah windi ɗin neemaaji ɗi o waɗi, o haali fii inabu, raisin e tamaru. Ƴetti mun ɗen ɓe jillindirta, ɓe haama ɗum sulinay. Allah daali, tattakhiduuna minhu sakara. Hiɗon jogitoo e muɗum sulirde. O hatti ɗon. O wi'i han kadi, o wi'i han no harmi. Aaya arano on no. Aaya ɗimmo on ko oo ɗoo. Oo ɗoo Allah yaal no harmi. C'est pourquoi beere no yaretenoo, beere no yaretenoo fewndo Makka e Madina. Fewndo Qur'aan jippi, wano yarirten jiila ɗum. Ko hombo wiyata ɗoo, maa wano Pullo Fuuta yo takata? Ko hombo wiyata ɗum no harmi? Mo yahi hannde Fuuta wi'i beere no, e kan kosam no harmi. Ɓe piyay mo haa o maaya. Ɗum tawɗen. Jooni kamɓe kadi ko nden ɓe yarraynoo beere. Arugol ɗum no ƴettiman daroo wi'a ɗum ko harmi non. C'est pas facile ɗon. Allah, ɗaa ɓe lanndike. Nelaaɗo, Allah wi'aali no harmi. O wi'i ɓe no e muuɗum junuubaaji mawɗi. Junuubu no ton, nafoore no ton. Nafoore nden ko tonoyi koy ɓaatay ɗum. Ko ɗum marɓe no ton. No wayi jooni wa cigarette on. Anndi, en anndi kan lajini ɗo enen kadi buy. États-Unis ko feere candidat. États-Unis ko feere candidat. Ronson, Hillary Clinton, Poosu Moosu en. Ɗin ton fof ko galleeji buy ɗo ko ɗum darniɗaa. Jooni wiigol ɗum no harmi, hiɗen anndi en tigi woɓɓe goo wiino ɗum. Cigarette ka men ɗo ɗum dagaaki harma, ɓen kam mo gaɗum ka men ɗo. Wiiɓe dagaaki harma. Dagaaki harma. Donc, tawi yimɓe ɓen no ɓukkee no moƴƴa. No ɓe ɗo, tawi fof wowle. Kono a wowle ɗum ko seeɗa seeɗa yarata. Seeɗa seeɗa yarata. On sey, nde Umar bin Khattabi tori yo Nelaaɗo he, yo Allah laɓɓin, yo Allah yettin fii nde ɓe. Sabu ɗum subbe haqqille, ɗum si subbe haqqille, a faamata ko jokkuɗa. On so Allah wi, no e muɗum nafa, no e muɗum junuubu. Woɓɓe renti e muɗum. Aya tan noon ko ka timmoore Maa'ida ɗi kan, a Nisaa'i woni. Ko sahaabaajo goo moƴƴini ñaameteeji ɓaa, enen ko ɓuri kon ɗo en anndaa on sunna ɗon. Defaaka ma invita yimɓe ɓe ara ɓe ñaama ɓe yaha, hara naa wi'ugol ko sadaka ittuɗaa. Hara ko invitation, patron ɓe sadaka ko miskin jonnete sadaka. Si a noddi marɓe patron ji ɗum a wi sadaka ittuɗaa, na sadaka. Sadaka Allah totti sadaka. Innama sadaqatu lil fuqara. Ko wiyete sadaka ɓe jonnete. Kala mo jonnuɗaa sadaka hara naa ɓe, na sadaka ittuɗaa de, a moƴƴi e makko. Wi'aaka noon ko ɗum tun ittete sadaka. Wi'aaka noon ta moƴƴe yimɓe ɓen. Sahaabaajo on moƴƴini silaaji moolanaaɗi o noddi e sahaabaaɓe ɓen jaari ɓe ñaami. Ɓe ñaami o soodi beere, yakan har. Soodi beere yara, haa. Ñaama, yara, beere yara, haa wi'a ko ni. No heewi. Ɓenni Seydina Ali o heɓi ɗum. Seydina Ali no yaara kara han, hoore nden no maata. Yaar ma, Allah ya Allah harmi. Yaa kam hon jooɗo ɗon. Sakko wona ɓe sabotirde ɗum. Allah ya Allah harmi. Ko ɗum ɓe antino. On sey, o habbi. Allahu akbar. O janngi Fatiha haa o gayno ƴetti Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Nahnu na'budu ma ta'budun wa antum ta'buduna ma na'buduna. Menen men reway ko rewoton kon, onon kadi reway ko men rewata kon. Gerdi o. Allah wi, ya ayyuhal ladina amanu, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kono e gomɗinɓe ko tawon ɓatto julɓe si ɗon suuɗi haa anndan ko wawlo. Ko santi programme. Tawi hannde kadi, ko si ɓe juuli subaka ɓe hen, ɓe luubo. Ɗo e Faransa ɓe yetti haqqille. Donc hannde kadi ɗo e futuro ɓe memata. Si ɓe juuli jeeɗe ɓe henko. Ɗo e subaka hara ɓe ni. Tawi ko ni. Yaari noon haa aya ɓurɗo yonde nden ari few ka timmoore Maa'idati. Ya ayyuhal ladina amanu, innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. On aya haɗi complètement. Ɓe wi'i ka bindi wonde a yahay si a yalti Madina, a ko e weere juwata. Mo ɓe yalti ɗum, weere nden hiddi ɗon. Tawi goɗɗo ngo fotodiri fof ko weere. Ko ɗum wonno e cuuɗi, wano wi'ude, wano ndiyan wonki kadi naade ko maare. Ko ɗum wonno e cuuɗi. Wiyama jooni koye foti gona sendede ka dennabooji ɗo. Wiyama jooni no harmi, fukkude ɗum hibbama jooni, sendede ko naati rewata. Continue jeeyi woni ka Madina ɗo. Njelo wuuri e ɗum hannde. Wiyama ɗum hibba jooni ɗum ɗuuɗayta. A tawa e footeeji man no fof neewi. Hay ko noon addi ɗum markeji ɗi heewi feere. Ɗum ɗuuɗiraani. Seeni ɓe naati ka suudu, wonɓe yiɗe quartierji fof yalti. Ko ɗon feere nden ko ni woni ko harmira étape étape. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Qul fihima, no e muɗum ismun kabiru. Wa manafi'u linnasi. Wa ismuhuma. Ko nafoore e muɗum. Kono ko junubaaji majji akbar min naf'ihima. Wa yas'alunaka, ɓe lanndoma kadi, maada yunfiquna, ko honno ɓe sakkorta, qul al afwa. Ko ko fawti kon e hoore ko ɓe maapori kon, wota on dépense ko sadaka e ko maaporɗa kon, tigi ɓernde ma nde wullay. Si a itti sadaka ɗo, jonta ko 1000 francs tan marɗa.